En jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗe baɗowo ko wela waɗande wela waɗa ɗo wela taw waɗiri kono welira kisal ñiɓgal e yurmede yanje yo gon henulaɗo ɓurɗo windere jotto kala dewɗo moƴƴere ha ñalgu padda ngaro ngu wona kayto bandiraɓe tedduɓe guiɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeroyaɓe hofni on hofnago fulfulo hofnago guiɗgol hofnago jokkere enɗam en garti he yewtere meɗen wiyeteende Gosoraaɗo seeratah e laawde hande noon ko ñallal no23 lewru siilo hitande 2018 aɗen ɗo e wuro wiitengo Aanyam Pante he nder guindi Waalo Fendo tawa ko ñiɓirde Haalirde Aanyam ɓamti pulago Aanyam yeroyaɓe titonde yewtere men hande wiyete ko ganndal birnidi woni rogere men tataɓere he ngoɗo sengo kadi ko ɗo jogorɗen yowde he ndinɗon mbadi musidɓe tedduɓe en kofni kala ɗo leñol ngol itana gueɗal kofnen ɗon guiɗo men Demba Gadio e Moussa Djibi Gadio ɓe cuuɗi men Jafan Sorokum haalirde men Boso FM ballal gueno ballal Farba Ngom nanka ɗo guiɗo men Ousmane An Goudiri FM ɗo guiɗo men Mariam Malik Sy Bambilor FM ballal gueno ballal Ceerno Amadou Tidiane Ceerno Djibi Khalifa Bambilor Haalirde Aanyam ɓamti pulago Aanyam yeroyaɓe teddugal Lamtoro Abdoul Toksel mbiyen mo sall gorko mo dulumaji demɓe goto e haralleɓe Haalirde Aanyam calminen ɗon haalirde men Tata FM Liggey FM jokkodiral guiɗo men Ceerno Yaya Alpha Pam bandiraɓe tedduɓe eɗen mbawi kadi ɓilde ɗon e wiide kala binditinoɗo ko fate ha to mere hitande yo waɗ feere jokkodire saabu ene gasa ɗo e balɗe garoje wasata wooda waylo waylo wonti hen keɓgol ngol waɗa gantu musidɓe tedduɓe mbiɗen titone men ko ganndal birnidi en mbaɗino yewtere jomgol mbaɗɗen yewtere timgal fof woɗɗodirani ko ha titoɗe ɗe certa tan wela famde bandiraɓe noon gaddani en hen lamde ko ɗum waɗi tan jolen e rogere tataɓere mbawen kadi uddude ngal ɗo damal hayso woni en kandaki kuccen kadi gueɗe goɗɗe nde wonnon gurdam waɗi ko cengɗe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe hutortoɓe ɗemgal Pular mbiɗen ganndal birnidi musidɓe hewɓe so tawi wiyama ganndal birnidi hakkillaji ɗi aɗi jiiɓo ngam teskade ɓe jomiraɗo wi ala ganduɗo ko wirni so wona kam ɗo so tawi haalama wonɓe hakkillaji mumen jiiɓoto cikka won wiɓe jomiraɗo ala wona no mbiɗa ni hay minenne kay amin gandi kono banda men ko wirni waɗi ko pecce won gueɗe keeriɗe kerani jomiraɗo wonɗe o yiɗi tagore makko sen dokki yeru so won ko musatama a yeehi to docteur wadde radio e so tawi timnade ena harmi yurnade hon ena harmi gueɗe mum wadde batten hakkille yaade radio ne wiide docteur waɗanam radio ƴewnami ɓandam e ndenne de o waɗat ɗon ko ganndal so hokkima kadi jencude ndi jaha naftoroyoɗa ha jaɓa lelade reedu ma seeke
becce ma ceeke koyɗe ma ceeke juuɗe ma ceeke ko gonɗinde ngal ɗon gandal saabi ɗum heddi ko holno waɗira kono kala ka anda koko wirniɗo maɗo. musibbam tedduɓe fulɓe ne mbiya gandal waɗɗani wirni wadde so wiyama gandal ko sengo kutorgal e gurdam fodde ko aade hutodirta e bandum. so tawi hande ɓoggol ngol kalatagol sa wiyama holɗo ndewɗa ha cindil ma ngel mbawa ɓamde ɗum mbaɗa hen yewtere whatsapp nane banggue goɗɗe an ko majjereɗo maɗo wadde ɗum koko wirnanima wirnitani goɗɗo. wadde so tawi a ari ha to safrinke wima woto ñaam ɗum hoto yar ɗum o rentinima gueɗe daguiɗe a woppi ko gonɗinde julɗo yaha ha wiye hoto hoor jaɓa. wadde banda men hutorade gandal bonani boni tan ko hutorade gandal e mbadi bonnori mbadi toñangue mbadi jeltude diine l'islam. nulaɗo men mo jami kisse goni o haali o wi e ɗemgal arabere la khaba man istakhara wala nadima man istashara. o wi kala jurnotoɗo gueɗe mum o soyata e te kala cakkitintoɗo wondiɓe mum ɗo mbiratani disnotoɗo o nimsata. jomiraɗo haali e qur'ana o wi lamdo ɗe anduɓe so tawi on ganda. holko woni lamdade gando? wonko majjirma ndewa e ndiɗo mbadi gandal lamdoɗa. so aɗa yaha e lawol a hawri e dabi a wimo holto lawol woni ɗo faade wuro nangam o hollima lawol gonoɗa ko e niɓɓere o wattima e lelawal. wadde a windanama ordonnance a soodi leɗɗe kono a jangani a yahatto goɗɗo wima kiɗo yarete kiɗo momete kiɗo koni kiɗo koni ay gando hollima lawol gane ko hono non tan yo taw gueɗe kutortoɗa ɗe koɗe laaɓɗe ɗe gona karmuɗe to sengo l'islam ko kalata ko yo taw ko gonga yo taw wona taƴirde enɗam yo taw wona rendinde yimɓe yo taw wona funtude ko ɗum ɗo woni gandal ngal. wadde so woni e ndin mbaadi a wawa wiyede bilejo firti ko puntowo enen kalaten ko gollowo wona bilejo. banda men sen ƴeewi ko heewi tawi jaruɗa ko to banggue ɗemgal arabere ma yi toon mbaadi gollal to wiyete musallas. en kalino musallas ko tati ɓitande tawa toon musallisaji goto foof adda e mbaadi no yaari ɗum ko musallasu tijani gollotoɓe ɗum nana jomum yiɗa lelnude e mbaadi gandal mbete newanoma wawde yitude wima ala zainabin jallathat ɗali'atu wajhiha daniyatun hulimatun bi husni jabinoha. wadde ɗum ko lawol beele mbawa yitude jaha joni to golloɓe ko wiyete ganduɗa asa moussa jaha to golloɓe asa moussa jiɗa yitude cabbi e toɓɓe gara e gando newnanma ɗum e mbaadi newinde o wima muhammadu bun yazidu rajulun karimun yaghsilu jabatahu fa yusalli. ay ɗo ko mbaadi gandal ɗum wona goɗɗum ko gandal tan. ɗo ko musalla su tijani no natirte no yaltirte. ɗo ko musalla sul ghazali sen dokki yeruji. ɗo ko musalla sul kunti. ɗo ko musalla su dahmus. ɗo ko musalla su uni e ko nandi hen. goɗɗo hutorto ko murabba, goɗɗo hutorto ko muhammas, goɗɗo hutorto ko musabba e walla gueɗe goɗɗe. jogiiɓe gande ko wiyete gandal kimiya, jogiiɓe gande ɓeɗo ko banggue tabdil. ay tabdil ko gostagol. nana wooda mbiɗo mo ñengi kayne harmi kono tawa mo hutoro tabdil. ƴetta ɗerewol mbatta ɗum jawdi kalis mbatta goɗɗum e goɗɗum itta nde ɗo hunde gostirɗa ɗum hunde wonde fof ko mbaadi gandal. kono kala ko waɗa e toñangue hayso qur'ana janguɗa so tawi ka toñirɗomo ɗon ɗo jangatamo ɗo a waɗi ko harmi a windanama bakkat. wadde banda men hayso julɗa koye annibi ngam bonnande goɗɗo a huuɗi ɗum ɗo a waɗi bakkat.
wadde wiɓe mbiyata ngal ɗo gandal ene dagi walla dagaki jaabuwol men ko ana dagi kala ko golliɗa haadi kay a itti fof a tottiti jeyɗo o ko an ñaagorimi nde ɗo hunde ene wayno wiide yo geno rokkam nde ɗo hunde ngam barke nulaɗo mo jammi kisi ngoni ko barke o ñaagoriɗa wona nulaɗo ne waɗanma ko gena waɗata yo geno rokkam ɗum ɗo barke cheikhna ahmada tidiane radiallahu taala anhu wona cheikh tidiane darto e jungo mum golla ko gollanteɗo no maɗa ni kono ngam teddungal o jogodiri e on jomiraɗo keɓa hunde nde sa ari ɗo joni tan wi kaari min de ko kaari sehil ma waddi en a ittante gueɗal wadde noon sa ari e joom gueɗal to geno a ñagorima geno ngam on geno no wawi rokkudemo ɗum wasa soynandema jikke nde wan noon geno ko moƴƴo bandiraɓe tedduɓe ƴeewen e nder ngal ɗon gandal joni sa ari ƴeewa ko wayno barhuten nana gollowo ɗum yomum naata nder suɓo ko yiɗi ko sa ƴettiri han kadi baɗɗato be bisimillahi ruhi bihi taddat ila kashfi asraari bi baɗini hin ɗawat ha jomum yeehi to nder suɓo ko yiɗi ko golloro fawi ko e mbaadi ko gollata ko eno gollortoɗa ni e fandare nde gonɗa nde tawa wona bonnude bonnande mo toñanima wadde sen ƴeewi gueɗe kewde kutortede ko wayno ha joni won musidɓe noddi gaddi hen balle badde fayida ka naati hande defte ko wayno abdoul fattah ɗooki en azari jatul handasiya ma taw toon gueɗe kewɗe ko mbaɗa naata tan bindi tati holluma haajuma sa naati hande ko wayno manbol usuli ramli manbol usuli hikma ay qasa walla a naati ha joni tabiru ru'ya ay ɗe ko tabiru ru'ya firo koyɗi wadde ay koyɗol mi ɓila ɗon wona hunde wemde firtude aɗa hoyɗa aɗa jole laana goɗɗo hoyɗane jole laana jamma ka ko ka goota ko koyɗuɗon ko gotum kono firo koyɗol mangol e firo koyɗol makko ngol wasa wonde gotum waɗi noon ko yimɓe gona gotum sen jeehi to nder ngal ɗo gandal holko ngal hutorte ma taw yumma o ko ibada woni ko ngam rewrude ɗum Allah ay laara cuuɗi ɗi joni jiya ko wayno musallas no waɗirani jiya joni kursi jiya arsh jiya law jiya kalam jiya qudbu ay cuuɗi ɗi no lelnirani ma taw kono mbaadi galladi burgal ni suudu her fo jogi ko yahata wadde nde aade yiɗi nannude haaju mum e nder ko joga ko addi pecce nayi tagore neɗɗo ɗe holi ɗen sen jiɗi mbiyen nahmat ay na o wona naariyu o koye jeyginke ko noon wirate o ko hawa iyu ko weeyiyanke o ko ma iyu ko ndiyam yanke o ko turabi ko leydi yanke neɗɗo ko tagaɗo e weeyo walla tagaɗo e leelawal walla tagaɗo e ndiyam walla tagaɗo e leydi wadde a wawa gollanade neɗɗo o gollal labtugal tawa a wawani andude holko woni dow sinno ko banggue joni doctoreɓe wiya ɗum ko groupe sengen ma ganda ƴiƴam makko ɗam holko ɗam woni ganda holko yadata e makko mbawa gollanade mo ndeke ɗo ko ma ganda beele ko naariyu jeyguiyanke walla hawa iyu weeyiyanke walla ma iyu ndiyam yanke walla turabi leydi yanke ɗe mbawa andude holno mbawata yettorade oɗo neɗɗo wawde gollanade ɗum nana wona seren ɓe welɓe ɗemde min kay mboɗo andi kaari mboɗo andi rawhan kaari somi welama mi wurnamo somi welama mi waramo ko heewi hen ko cemti ko heewi hen ko cemti ko laaɓi ko so tawi a naati gandal ko gandal fulɓe mbi debbo jibinani goto wadde sen duttitima e ndin ɗon baadi paama ngara hande e hatumere tawa ko musallas jogi ko ɗo natirte to yaltirte an puɗɗoroɗa to yaltirte no to wona uddi damal gudda damal ha gasa coka kadi mbiya aɗa waɗa toon kake ma yata nana wiye kaari kay ko jannguɗo sirlu lasraari waɗanno wirdi ha ngama naate nder suudu no yimɓe kaldata ni paaɓal ari ne rondi huɓere no ɓowngu naati ne sindi avion ko heewi hen wona gonga ko woni gonga ko a famat ko mbaɗata ko holɗum ɗum ɗo joni an a waɗi ko dewal Allah walla ko shifa ko cellal walla ko hifz woni ndenka walla ko jalbu aɗa fooɗa nafoore walla ko muhabbat ko gidgol ganda ɗeɗo gueɗe gurdam tongtoje gurdam ma ha mbawa naftorade
ɗum ɗo ko ndenka ko ɗum ɗo woni asraari ko heddi ko neɗɗo wuuri ko yomi dad e yomi dañ e yomi fandin yomi dad horto caɗele keɓe yomi dañ jam ko naftorimi yomi fandin ko kemmi ko caɗele mbasa wonde hen wadde ɗum waɗi ay hay to banggue wirdoɓe jiyaɓe mbiya ɗum ɗo ko tadalli ɗum ɗo ko tarakki ɗo a telloto ɗo a ngabbat poɗowo yidde dañde hunde o ƴettirta ko seeɗa o fay dow jiɗɗo sertude e caɗele o ummorto ko dow o fata seeɗa wadde ayi won hen jiya ni fooɗa yabere huccina e mum won hen jiya jagga yabere nde duña ɗum ɓe jiya mbaɗa ha kaldita berta juuɗe tuuta mbaɗa e jeese mumen ɓe jiya berta juuɗe ɗe ɓe kippa ɓe gutta eko en paami ko wutta eko fooɗa wona gotum joni noon garten won bandiraɓe lamdi beele jinne e rawhan ko gotum jaabul ngol ko wona gotum rawhan ko hunde hawnide ɓuuri warta wawde famede koye sengo gandal saabu sa naati hande e nder musallas yeru musallasu tijani wonɗo jahata ha gara ɗo wiye ko istikhrajul rawhan jaltingol rawhan on rawhan an gollowo o ko an tagatamo o wona samba tan gandanoɗo jooɗiɗo ɗon o wona penda tan gandanoɗo jooɗiɗo ɗon ko an tagata ko jiɗɗa ko naata e cuuɗi ɗi jaltina ko jaltinta ko ɓeyda hen ya'ilu sa ɓeydi hen ya'ilu o wona rawhan so tawi joni ko ɗiisu wonta dahmus wadde ndin mbaadi aɗa wawi gollade ngal ɗo gollal keɓa oɗo rawhan aɗa wawi gollade gollal gongal keɓa rawhan goɗɗo tawa inɗe ɗe gona gote ɗum fawi kono gandal ma lelori ko gonga noon woni inɗe gandade ko wayno hande inɗe jinneji mawɓe jinneji inɗe ganduɗa wiye ɗum ko rawhanuji en ko wayno hande sam harouche en ɓen ɗon kaale e ganda ɓeɗo joni gara ɓe wima ko jugu jinne ɗum ko maysa jinne ɗum ko tanamu jinne ɗum ko ummu kulsum ɗum ko fanmata batul e gueɗe baɗe hono noon ɗum ko inɗe gandade ko inɗe jinneji hutortoɓe gande ñengi hutortoɓe gande goɗɗe ene kutoro e ndin ɗon baadi wadde noon so tawi neɗɗo faami e ɗum rawhan kañum ko bangue huddam ko bangue jinne ko bangue wiyama jinne ko julɗo o keefeero o wiyete ko cheyɗan wadde bandiraɓe tedduɓe wonɗo garata mbiyeɗa ɗo joni ko mbatta ɗo ko yaltin sadak hewɓe mbiya ɓe punta yimɓe mbiya yo jaltin sadakeji sadak won ko ganduɗa ɗum ɗo sa waɗi ne jogui ko namni ɗum wiya ko ƴiƴam ɗum wiya ko comcol ɗum wiya ko goro ɗum wiya ko wiro ɗum wiya ene wayno leydi kono noon heddo noon kala ko jiiɗa gonga ɗo woni wonɗo funti muɗum waɗa yiɗɓe gollade e ndin mbaadi no punta ɓe toñira ɗum e ndin mbaadi jiya neɗɗo wima joni mi yeehi to ceerno funti kam ñaami kaalisam namnimo hoore kuɗol woy sa yo hoore kuɗol ɗin dukoji ne mbayno leydi so gollama e gandal gollama e juɓɓudi hoore kuɗol rendinta yimɓe sa yeehi to docteur wi o waɗana consultation a yoɓat consultation o timgal nani a timanama o haalanima ko gonduɗa jaaha safroyade sa ari pharmacie a sodata ordonnance o beele en jii coɗɗo ordonnance yari wasi dadde maayi wiya woy sa yo lekki ki jarani wadde so ceerno wiyama oɗo de windi jarani waɗi ni ko ceerno biɗono hutoro ɗemgal mum ngare mbiɗo wawi min somi waɗi ko ni kaari ko min liggani ɗum kaari ko min hokki ɗum kaari waɗinimi ko muusimi mbanmi ɗum ni wayni sa hutorima ɗemgal maɗa ngal ha a holli rendo ngo ko an wawi wadde ko an wawi ittude jomiraɗo hoynuma ɗon e nder rendo ngo yimɓe ɓe gollanoɗaɓe daro jagga e dande wutte ma e hakkude rendo walla ñingma ñingore nde a wawa salade sa holliti ɗum ɗo an ka dewɗo ɗo wona an gollata ko gollata ko jomiraɗo gollinma ɗum ka ñagotoɗo no wawi rokkede no wawi haɗede on golli e mbadi nunɗal ana iwri banggue moƴƴo o gollanteɗo iwri banggue moƴƴo o addi jawdi makko gam tampere mande on kolli gueno gueno de andottako kono ko ɓuuri hewde ene gasa waya no yiɗira dani wadde bandiraɓe tedduɓe ko ɗo tan joweten ndeɗo yewtere
eɗen mbiya tan bandiraɓe ɓe matawa kadi ɓe jaafo en ko ɗo tan mbawɗen yowde ɗum kadi paten e Gosoraaɗo men seeratah e laawde e cenɗe goɗɗe kadi fodde ko geno andini en hen walla kadi ko nanɗen bandiraɓe en kaala en jafnima dendagal sernaɓe ɓe so tawi no kalduɗen ni won hen ko weñi eɗen ñaagui yoɓe noddu en ɓe mbatta en e laawol ɓe pewtinana en garten ɗo e rendo ngo kolliten en kaalino hunde naggam kono ko jumre wonno ceerno kaari watti en e laawol walla o nelde en lefol o haala no foti wonde ni gartiran en rendo ngo enen ken almuɓe tan ko heddi ko geno wawi ko geno jogui yo geno reen en fewnana en danda en e kala mbaadi ɗum noon bandiraɓe sernaɓe e almuɓe oto bonne ngal ɗo gandal pewne ngal no fi yoɗiri golloɗe ngal no yoɗiri numɗe e maggal gonɗe e maggal onon gollanteɓe jeehe hen e mbaadi juɓɓudi e mbaadi jondi caloɗon funtede caloɗon onon ne wiide oɗon punta onon foof itton goɗe ɗe kollon geno jahowo docteur jaaɗo fiɓiribaji jaaɗo ceernaji ko wawi wonde foof ala ko woodi so wona geno ko geno ñaawi ñawore mum yo geno hokku en wawde naftorade ko feewi hen ko so won caɗele goni hen en ñaaguima geno yafuya ɗum noon en guddi nde ɗo lowre e nde ɗo rogere tataɓere yo geno hokku en kadi tawtorede e sahaji garuji musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Aanyam yereyaɓe wayni moon e Gosoraaɗo seeratah e laawde.